kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Saare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Saare on calminama to gonɗon e no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hannde jaten koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi États-Unis e kabaruji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Saare jaam hira mon hannde ko ñalawma aset nogas joyi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom kabaruji moɗon demgal Pulaar guidoɗen ko ɗi international ɗum noon ko toon to Mali ko fayre mo ñalli toon e kadi jiɓru woni toon andaka kabaruji holon gonɗi e gona gon ko wawi wonde fof e nder ko yalti jamme hono to ko aéroport Bamako Sadio ko gudda e kadi no wayno Bamako e hoore mum kala ko taari ɗum gure mawɗe gonɗo toon ene wayno goni koye couvre-feu ko wawi wonde fof e tungnaɗi communiqué gommiɗo toon préfecture gonɗo toon to kadi ɓe mbi wonde ɓe couvre-feu yamirama oɗo Sadio ni tuggi hande jamma si hande ɓe ɗum pilliti ɗum fof ɗum noon ko région Kulikoro to so ko hande jamma ko 9h jamma hay tan ma 6h ɗum noon wonde ko préfecture gonɗo toon to kadi haali ko couvre-feu kadi e kadi kala kadi ko taari ɗum communiqué goɗɗo kadi waɗama toon to Bamako no kanko gouverneur Bamako ene kanko hoore makko waɗi yamirore nde kadi wiide wonde ko kala territoire gonɗo e district toon to Bamako couvre-feu waɗi ken woni 72h ɗum noon ko tuggiri 9h jamma ha 6h donc hande ɗum ɗon no fuɗɗori tugnade kadi habaruji ɗi ganduɗa kamɓe porté agence France Presse ɓuuri mbi wonde ko yimɓe seppitiɓe ɓe jani toon e guure kewɗe ko wayno Bamako e kadi pusanɗe mawɗe nanama toon pusanɗe kadi nanama toon to gaw wuuro ɓurgo mawnude kadi wongo toon to banggue rewo Mali kital kadi ne wayno dillande walla pusoje nanama toon e yewɗon région e nokku kadi biyeteɗo Savare ɗum noon hakkude leydi ndi kuji ɗi ganduɗa fitinaji ɗi ganduɗa toon hakkude kamɓe ɗeɗo pelle seɓɓitiɓe ɓe kamɓe gouvernement Mali toon to Bamako kadi ne wayno tugnade hande kamɓe journaliste uji agence France Presse ɓe mbi wonde ko hélicoptère uji jeyama ne mbeya e wuuro he ko biyete o fof walla ñalawma fof hande tugnade kadi habaruji gumriɗi ha toon to agence presse ɓe mbi wonde ko woni hélicoptère hen goto kam saminama toon to kadi tugnade ko hande koɓe kabri en wayno ko wuuro ngo toɓɓago surtout ko kanko gardiɗo leydi Mali o hono kanko gardiɗo gouvernement militaire gonɗo toon hono kanko général Assimi Goïta kanko hoore makko toon woni habaruji jaltini no heewde hawnaki hohoɓe jeeyaɓe lawme won hen nanggaɓe won hen waraɓe kono noon ene wayno ala confirmation baɗɗo tawoɗo Sadio ɗumnata hande yamiron umminde toon to ambassade mo États-Unis gonɗo toon to Mali si babude oɗo situation ɓe mbi wonde ko kala yimɓe américain ji wonɓe toon to Mali kedde nokkuji men hoto jalto e nokku oto jaaha e nokku ha yamirore won are mabɓe ndeɗo yamirore noon ari ko sibabude situation kulɓiniɗo gonɗo toon to Mali oɗo Sadio ne kadi mbi wonde kene wawi hawnaki kamɓe armée Mali e yaddodirde kamɓe wagnore e yante kadi force militaire uji taw ko rusinaɓe wonɓe to e région hawnaki ɓe gummito rewde e guure ɗe ene tuma hawnaki kamɓe waɗboniyankoɓe en toon donc tugnade hande agence France Presse ko haali ɓe mbi wonde nguɗo janngu hande mbangu toon to Mali taw ko guure kewɗe guure ɗe fof ene wayno ɓe jani mum koye waktu goto rendinde ɗeɗon doole walla ɗeɗon peeje ko kamɓe wiyeteɓe FLA Front de Libération d'Azawad e kamɓe kadi groupe biyeteɗo jenin ɗum noon ko groupe soutien à l'islam et aux musulmans donc kamɓe mbaɗi o ɗiɗo attaque uji guure kewɗe guure ɓurɗe mawnude toon to Mali ha andino fusion won toon so tawi heeɗama habaruji kadi won kamɓe waɗboniyankoɓe ɓe wayno oɗo Sadio mbi kidal ko kamɓe pawi hen junggo ko wawi wonde fof ene wayno ko ala confirmation gummiɗo toon illa officiellement wonde kam ko couvre-feu nen toon to ɓuuri hewde e nokkuji taariɗi Bamako e nokkuji taariɗi toon to kadi réaction gandaɗo oɗo Sadio hono kamɓe organisation de l'unité africaine ɓe mbawi riwtude ɗum ɗo ɓe donc e konngol makko kanko Mohamed Ali Youssouf Parlement Djiboutien kañum ardi o commission union africaine ɗo e nder konngudi ɗo ƴefti wi wonde ko ɗum ɗo koye sunare mawde ɓe nani ɗum e kadi koye fayre mawde ɓe goni oɗo caggal nde ɓe nani wonde toon to Bamako e guure kewɗe gonɗe toon to Mali ɓe janama président commission kadi wi wonde ɗum ɗo ko hunde hande ɓe diwti ɗum kamɓe wonɓe commission e kadi jeeyaɓe e oɗo organisation africaine surtout yande guure ɗe ganduɗa taw civil en goni toon ko bonandeji walla fitinaji mawɗi ɗi ganduɗa fotani wadde toon to Mauritanie kadi no gouvernement Mauritanie lettre gommiɗo toon to présidence ɓe mbaɗi réaction condamné oɗo attaque baɗɗo toon to Mali toon to Sénégal kadi hono ko kanko Bachir Diomaye Faye ñallude hande jillu muɗum toon to Madina Gounass réaction kadi baɗo noon waɗama ɗum no fof condamné attaque uji baɗɗi toon to Mali hande ɗum noon ko guure kewɗe taw Bamako ne jeeya hen kadi ne jeeya hen e Kidal ne jeeya habaruji men international hande toon to Pakistan hono kamɓe délégation mo Amérique ponnoɗo yaade toon to Pakistan ɗum noon ko kanko Jared Kushner ɗum noon ko isum Donald Trump e kanko kadi Steve Witkoff ene wayno Donald Trump communiqué mo waɗi hande o wi wonde koɓe kayiti yaade ɗum ɗo fof noon ko nde tumano guila hanke hono kanko ministre des affaires étrangères mo Iran gonno toon to Pakistan o haalino wi wonde ko addanimo toon to Pakistan fottude ɓeɗo addimo toon ko kanko jillugo jogui ɗum noon ko yaade toon to Pakistan toon to Oman e toon to Russie par ce que ɓeɗo ko hoddiɓe mo e kadi ko partenaire uji kamɓe Iran
way won fof en wayno ko kam ko down champion der kongude do hal page badade fof en wayno ko kanko down champ tanko mon e laamu wa o jogaran jabdi Iran jogo a kaborgal tako kaborgal nucléaire a kambe Iran non e der kongudi kanko ministère des affaires étrangères ko be kalimbi wondi ko odo sadio hono kanko down champ woni ko wadde page fof pour bele no yaltire harande non e wayno ko kambe Iran be continue wiide wondi ko a harande gasirta tan ko so tawi a tobbe be be jidi harande gasir taw de non tobbe nen dofta a ko way wondi fof kaldigal ngal a daminaka en jogori fudde saade hakkunde mabbe kambe États-Unis e kambe Iran dum non kanko ministère des affaires étrangères mo Iran hono Abbas Argachi en wayno ummi ton to Pakistan subago fayi ton to Oman ko ton nyel e kadi en wayno Oman kadi ko leedel nganda o haalin dum gilan ko jeya ko leedel o yidi yillade dum kadi ko hesdisinde cehilagal walla hesdisinde koddigal gongal hakkunde kambe Iran e kambe Oman a ciagal mo yaton kadi to Russie dum non kadi ko partenaire mabbe kadi ko koddido mabbe dum fo ko hesdisinde jokkundiral gongal hakkunde kambe Russie Iran ko ay woni fo en ko kanko Donald Trump o haalani o do sa joni ko fati sesel fo gontono dum non ko jabundiral gongal hakkunde mabbe kambe États-Unis Iran pour yo jayngol ngol ne darto haysinde o do sa joni a batuji nan continent haysko seeda ne yaaton to cirtol ngol a wonen batuji ko nganda kambe americain ko be yamirbe dum taw Iran yamirani fellendire mabbe tina hen batuji baddi petrol taw ko batuji Liberia ko non liggondirto ko americain kambe Iran wayno be calima di don batuji ben hande tina hen kadi batuji goddi nganda taw ko batuji ni yande liggondiroji Iran taw ko jimani kambe Chine walla Russie dum de kadi ben batuji ben taw de americain memande dum ko woni fo hen wayno ko jam wodan ton taw no feri wayno ko ha hande fayre won ton andi kadi habruji men international kambe Pentagon e be jogi fayre odo nyalawma hande ndi ya wonde kambe chinois be en wayno gede kesse di ganda de pewni be dum ko DF 27 dum non ko kabirde berlo so missilaji didon missilaji kadi ko missilaji supersonique didon missilaji kadi en wadi gede di ganduda bawde bonnude kala ko fatel laade ne gonoje ndiyam taw laade kadi ko missilaji ballistique jahojien adum non kadi woni didon missilaji ko werlo so dum ko en wani bomboji dini mbawi waylude ko men ha mbawa yettade nokkude jiddo tawayi hay anti missile goto wa samin dum non kadi ko hunde ni ganda kambe Pentagon o do saji ne jogi fayre surtout en wonde ko sibabu hare wonande ton to Irande e kadi jokkondiral gongal hakkunde kambe Chine e kambe Iran yiyede dido missilaji walla wotoji berluto dum en maaje gure de ganduda be ganda den gure to gon ton to Chine dum no kadi ko hunde addunde fayre o do saji addun kadi kambe Pentagon a kontindi yidde loskude holto didon otoji berluto missilaji holto gon didon missilaji non tunade hande ko hisama be kambe États-Unis ko missilaji bawdi warlade tugi ujunaji 5 km ha ujunaji 6 km en way ruudade gede kewde ngan ko samminto dum ha yetto nokkude yidi yaddo ko way woni fo dum do kadi ko hunde kambe États-Unis ben ko wattu ten haggilo mabbe ha be ganda holto didon missilaji walla ko welloto dum holto fay tonto Angleterre no kanko King Charles dum non ko roi lilang en wani ko damina ko ma altini garodo en mo war États-Unis non ko jillungo wadata donc manditare wonande Amerique jeyi hoore mudum dum non kadi en wayno goldo wonata lawol mako gadduno dilende wonti kanko hoore mako roi ama won dubi tar joni gargol mako non gato États-Unis en wayno ko kambe sare di on ko be tonto Angleterre en wani ko hunde de be jabani babu ne hareji kunde Iran e États-Unis Israël kadi jokkondiral ngal mojjani gongal hakkunde kambe leedel Europe e kambe États-Unis non wayno ko kan King Charles damina ma war tonto Washington adum non ko jillu officiel roi tonto Sénégal on kambe commission prix ko fate coule tonto Assemblée nationale ne way rendin hande samedi o do nyalawma pour jawtade o do proposition mbiyata loi a 11 2026 dum non ko loi mo ganda kambe député ji Pastef mbadi pour waylude ko wiete code électoral tonto Sénégal odon code électoral non e wayno tunade hande parti ji lundo ko kala kambe Pastef mi jidi wadlude Ousmane Sonko kada gele wote jitan ujunaji de no gasse e nay babu no kanyum worum ko chokono waylude ngal don kulal bele kanyum e nder hitan ujunaji de no gas jane en won candidat présidentiel tonto Sénégal ko woni fofa kambe odo projet ardi dum ko kanko ministre président ko fate nyaawoji tonto leydi Sénégal on Yassine Fall kanyum worum kadi représenter on ministre de l'intérieur on Bamba Mohamed Bamba Cissé gondo ministre de l'intérieur kambe dido député je kanko kadi ministre de l'intérieur ministre de la justice ko be jeewata ko waylude kala gedde jaadude e ngal do kulal pour hadde kala takkade wadi bonandeji nyaawa dum non bonandeji di non ko fate jeenaari ko fate dirtin kalis ko fate kadi rimlin kalisaji nyama kadgol mudum wonde candidat e ko fate lam artidi kadi kulal chapante e ngal do kulal kadi ko wiide wonde ko kala neddo condamné dum don ena yoba temedde didi ujunere français fa tunade hande kambe parti lundo ko kala e kadi kambe passe be chuuda ken ko wawde wallude Ousmane Sonko kanyum hoore mum bele kulal ngal do ene wayle kanyum hoore mon candidat ko way wonde fo so tawi kanko gardido leydi Sénégal Bachir Diomaye Faye o jabi dum don haqqilaji gonata onon sa ko tonto conseil constitutionnel woni ko kambe kadi jogi nyaawor
ken yamiri wala ken hande Ousmane Sonko ko wawi wonde fof kanko ministre de la justice and o ardima oɗon commission ton to assemblée nationale kadi commission toppiti ko fati kuule ton to assemblée jaɓi ɗiɗon proposition ngaji rabi sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ha hande ko fate ton to États-Unis ɗum noon ko tugnade kadi ko konngol gumingol ton Washington on kanko debbo correspondant mo CNN kardiɗo kadi journaliste uji CNN neldoɓe ton to Washington ton to Maison Blanche e nder konngol ngol ƴeftowi wonde ko sibabunde pellugol bon jonde mabɓe wonno toon ene wani ko kanko Donald Trump e joomsudu makko e vice président e joomsudu mum fof ene kisi Donald Trump e wiide mum kadi kanko debbo no wi haysini yino kontinde hirande walla yino kontinde potital mabɓe kamɓe hakkude muɗum e journaliste uji toppitiɓe ko fati kisal ɓe mbi ɗum wonde ko hirande nde wawa kontindande ɗum noon e wayno ko Donald yamiriɓe kamɓe journaliste uji ɗi wonde ɗo e balɗe capantati maɓe gartu kadi ɓe mbaɗa ndeɗon hirande ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko kanko Jing oɗo ko neɗɗo journaliste uji mo CNN kañum woni kadi présidente journaliste uji correspondant jawdi toon to Maison Blanche ɗum noon e tugnade kadi kanko Donald Trump ko windi page makko social o wi wonde ko sibabunde yimɓe toppiriɓe ko fati sécurité jamirimo wonde o wawa artude toon to dental to ne wayno ko hirande nde e wonnoɓe toon foof ɗum noon ne wayno koko fof ɓe mbaɗa ɗum ñalawma goɗɗo bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ha hande habaruji gummi toon to Washington on kanko tumaɗo kañum felloɓe min mbi wonde o yarata ko duuɓi 31 o jeeya ko toon to Californie kanko maire mo Washington ene wonde ene gomo liggoto ɗum noon patɗo ko fate kisal mbi wonde ene wayno ko ɓe o ummi ko toon to Californie oɗo sahaji no fawama toñangueji 5 toñangueji en jeeyani fellude neɗɗo ɓorniɗo toniji ɗum noon ko yimɓe agent secret ji liggotoɓe toon renoɓe kanko président kadi détail jaltude ene wayno ko kanko dañano nadde ndeketoɓe goni to o fellodiri e yimɓeɓe ko toon to natirde to ko toon kamɓe liggotoɓe secret service ko toon ɓe mbadde makko pour heptude pirlaji o jogui ɗi donc ene wayno ko oɗo saha joni mo adde toon to suudu ñawurtu ɗum hande janggo dimanche pour o ande ko fawa donc ɓe mbi ko 31 hitande o yarata ɓe kalani inde makko wonno mbi o jeeya ko Californie musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio Jowol Sar ko ɗo tonggui meftande men e jamma hande o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam